jaabotoɗo eɗen juula e nelaɗo mo Allah ɓuri worsinde timmode annabaɓe ñembeten bandiraɓe ndiniyankoɓe teddinɓe ko Allah waɗi ɗumen tiiɗaɓe diine mumen rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe jiiduɓe yidde jaɓɓe jaabodirde ngam sembinde goota ko rendu fulɓe yo Allah ɓeydan en ɓural jame kisal ɓeydo duumaji kala to fulɓe e jeeyaɓe Allah mbawi wonde e less jimani jomiraɗo eɗen ƴetta sababu oɗo ñalawma hande jooɗodade en ɗo henna e galle hoorejo goomu meɗen jindademo debbo ma Agnam Thioday eɗen jetta dendagal nootiɓe e oɗo ñalawma noon ko ñalawma welnere ngam kala ko daña e ngalu eɗen puɗɗoro maade galle fulɓe windere mo Agnam Goto tawi galle o woni koye fedde tabital Pulago international ɗum noon nguɗo goomu ko goomu ngadan e goomuji Fouta eɗen mbiya kadi eɗen duwo ko fuɗɗa ko yo wortore alhamdulillahi rabbil alamina paamon noon ñalawma oɗo hande yo gonɗen ɗo e galle hoorejo meɗen jindademo ko ari notitade ngam yidde yuɓɓinde kikiɗe welnere o en tolnimo ɗo hande e yimɓe 20 e ɗiɗo neɗɗo yo Allah yawɓeede eɗen kuccani golle ɓurɗe mawnude ɗe ma en jaato diiram ɗo eɗen mbasiyo bandiraɓe ɓe ko enen ɓe kadi aroɓe ɓe kadi ko yimɓe meɗen mi raɓi so wonɓe ɗo ko wawi ɓeydude hen foof ganden kam gonɗen e needi mbawen haalude yimɓeɓe no poɗɗen haalude mabɓe ni ko enen goni jaatigeɓe rewɓe ɓe so ngari ko rewɓe mbawa bismade rewɓe ɓe no hannirta ni jooɗo so worɓe ɓe ngari yo worɓe ɓe mbawa bismade worɓe ɓe no hannirta ni jooɗo kadi kinor golle waɗama micro central o no jogui foof mawo haaloji ɗum toon ɓeydo yuɓɓi Allah jaramon jaram faamiron hono kala ko neɗɗo waɗa yo tinno gollal muɗum ha timma sabu ko enen mbiyete ɗani noon mbiyete ko limore ha yimma tinnoɗen e gowɗi en gollal ngal kadi ngal ɗo gollal koko rendi ɓuure kewɗe yama so ɗingiral ngal naaboyama ma en limtude fof on jaram bandiraɓe e gaatiɓe belɗi nanoton ɗi noon ko woɗi yakkirgana mar dem eɗen belti hande noon e oɗo ñalawma no feewi nde tawno ko ñalawma Pulago ko hunde mawde e nder hunde nde ɓurmi wettade e nder gurdamam ene wawi tawde dañi ñalawmaji baɗi ni ha heewi kono somi welama kadi mbiya hono oɗo ñalawma mi suwa dañde ɗum saabu dañatnomi ko ñalawmaji tan pijirloji ɓammale waɗe pijirloji goɗɗi mbaɗe goɗɗum waɗe yimɓe mbiya guinniri kam hunde nde kono fulɓe ndendino hunde kadi mbiya taw ko mbiyama kadi guinniri kam hunde kadi ndeɗo wuta ko hunde mawnude ene welti hen no feewi oɗo yetta kadi dendagal goomuji gonɗi ɗo ɗi e oɗo ñalawma hande mo ganduɗa ko 12 lewru joyɓuɗo no gonɗen ɗo e Agnam Thioday ine renndi noon dendagal goomuji ɗi ganduɗa wonɗi ɗo e nder Bosso e foof nan ɗo hen goomuji pinal kamɓe foof ɓe ngari ɓe ñalli ɗo ene wayno so tawi en gayni ko dindiral to paaren mbawen si wadde golle ɗe ko ardi foof min mawɗo goomu o e mbiyetemi ko jinɗademo jeyami ko ɗo e Agnam Thioday ene wayno keɗɗo junggam ñaamo wiyete ko Hamma Djiby Diop kanko o jeeya ko Agnam Goli kanko koye goomu pinal Agnam Goli o jeeya ene wayno keɗɗo yeesa ko wiyete ko Ousmane Ba koye goomu pinal le o jeeya ko hoore foole ene wayno miñam goɗɗo ɗo o wiyete ko Diawo Sall kanko no jeeya ko Agnam Liduɓe koye goomu Agnam Goli koye goomu pinal Agnam Goli o jeeya keɗɗo e makko ɗo noon oɗo Abdourahmane Ba Abdourahmane Diallo waɗa kam hannde kam mettirmen babaɓe ma belɗo o jeeya ko Agnam Liduɓe kam woni ko jelliyanke mawɗo o jeeya ko Agnam Liduɓe oɗo ko gonɗo ko Guidiam Samba Thiam wiyete andi ko dendiyanke mawɗo jeeya koye Agnam Thioday koye goomu pinal e jeeya ɗum mbiyata ko Samba Demba yeeɗi oɗo wiyete ko Samba Dem
o jeeya ko Agnam Thioday o jeeya ko Agnam Siwol kanko ne ko gorko Siwol en calminimo ko jeeya ko gomo woni ɗon danejo Moussa Thioune wi kanko cukko hooreɗo gomo o jeeya ko Agnam Siwol minen mbiram ko gandi hen no fewa ne wayno ko min woni hooreɗo gomo kono wayno golle gomo o sa dini mbiya kanko jogi ɗum teddugal tan woni min jeeya ko Agnam Siwol kede yesso makko o wiyete ko Harouna Ba ko ɗo jeeya e Agnam Thioday min mbiram ko Kulo Ba ɓenno o yendiyande makko ko ganduɗa ko golle makko tiiɗe hannde goppigal arde tawede e ñalawma e nder tanima mum jogiiɗo ko kaaro o wiyete ko Oumar Dem kankone ko Thioday naati ko Sowol naati kanko kanko woni kadi mo ganduɗa kaldinaɗo ko fate minal men tani kanko kadi nananke meɗen wadɗo ɗon laamu mone o kanko o wiyete ko Mody Coulibaly kankon koye gomum pinal mo ganduɗa koye cilon o jeeya kankone en beltanima mum kadi caggal makko joom daneji o wiyete ko Ɗumbe Diop ko minen liggotto e radio cilon kanko kadi ko keblowo jewte e radio cilon kadi koye gomum pinal he kadi o jeeya wiyete ko Ɗumbe Diop gueɗo ɗo no wiyete ko Sira Sam kadi ko gomum pinal Thioday kadi ko sukaɓe ɓe darniji ɗo Pulaar kede yesso makko ka tidɗa caggal John Camara kede yesso makko kaari ko nenam kono ko neɗɗo mo ganduɗa gila 1986 ko kanko minen mbaɗatno mabboji ha hande o ɓe goppani koye pinal he ɗum woni koye darde ko jeeyaɗo ko Agnam Thioday Houleye kede ɗo noon ko Houleye Sy wiyete jeeya ko Agnam Siwol ko ɗon Agnam Siwol jeeya kede ɗon ne waɗi bakaji o on wino ko Maynimo Diaw mo ganduɗa ko mawɓe ɓe ganduɗa jeeya ko Ɓursire kono ko dardeɓe pinal ha joni ɓe mbiyani kamɓe tawde koɓe mawniɓe tan so tawi pinal dontiɓe mbiya koɓe mawɓe mbawa yadde miniral mabɓe ko woni ɗon e filiére makko wiite ko Maymouna Fédior jeeya ko Adé Ɓursire kadi no koye goƴƴiɗen Adé Ɓursire jeeya kam ɗen jettimo ɓe mbiyade Maymouna mum mbiya noon kamɓene ha joni ɓe mbiyani koɓe mawniɓe mbawa yadde ko pinal keɗo ɗo noon wiyete ko Maymouna Mbaye ko ɗum pinal Thioday jeeya kankone en jettimo hakkuraji wallodirdde meɗen keɗo ɗo mbiyete ko Aissata Ly walla ko Souwayla Ly namno yimɓe sahaɓe wawa ɗum ko yimɓe no ganduɗa koye gom pinal en jeeya kankone en jettimo Harouna Amadou Ly kankone kadi ko gueddiyaki koye gom pinal Ly koye jeeya en calminimo gonɗo ɗo noon ene waɗi coccorgal nen men haaɓe jan enen gandi ko magiyaji tan yimiyaki ko ganduɗa ko cukalel gila koye sukaɓe kanko wonno cukalel amen koye mbaɗa tiyata ha joni kadi o jaggiri hen keɗɗo noon ko mawni amen wiɗo ko Moussa Bari onenne gila komin sukaɓe minen mbaɗatno tiyata makko ha hande kadi min mbaɗatno majum kanko jogui kadi ko zone pinal Agnam Thioday jeeya keɗɗo e makko ɗo noon en Hawa Sow no mbiyatma e mum gilale Pulaar metti ɓe ganduɗa so tawi sukaɓe rewɓe wonɓe tiyata ɗo caɗen min ndeno goni hen ha hande koyeɗo ɗiɗiraɓe en jettimo gon ɗo noon min mbiɗi meɗen ɓuuray nen kadi ko jeeya ko final ko Agnam Thioday jettimo kanko aɗa jofta joni ɗo noon accari kanko no jeeya ko gom final mo Agnam Thioday kankone en jettimo dari plan jamane misdem kadi ko jangguino Pulaar e nder wuuro he ko duɗal makko jogui kadi o jogui kadi gom pinal e nder wuuro he kanko gom makko ɗum kamɓe dari tawtorede ɗo wadde ɗo ɗon nam kankone ko neɗɗo mo ganduɗa ko darniɗo Pulaar ko darniɗo kala ko fate ganni ko gom pinal Agnam Ly gonɗo ɗo noon ko Agnam Ly kanko no jeeya keɗɗon yesso o wiyete ko Moussa Demne kadine vraiment ko sukaɓe ɓe ganduɗa mbiɗa kala ko dilla e wuuro heɓe daari yiyande mbiɗe mbaɗde fawi eyyi joni gonɗo caggal makko o wi on ko Aissata Demba Ly onenen jeeya koye Agnam Ly koye gom pinal Agnam Ly omo wondi ɗon kadi Aboubacry Ndiaye onne kadi koye sukaɓe ɓe darniɓe kala ko dilla hay wuuro heɓe daari hen vraiment ko wuuro walde fawi keddude Fama Diallo ɗo mbiɗen ko Fama Diallo kadi koye gom pinal mo ganduɗa Agnam Ly ɓeɗo foof mbari notade e yewtere oɗon Issa Ndiaye kadi koye gom pinal mo ganduɗa ko Agnam Ly kankone kamɓene koye yimɓe darniɓe hen joni fayi tan komo ganduɗa ko Amadou Keita ko ganduɗa koye gom pinal ni daga ko neɗɗo pinal yahi ko jaabiti ɗon kono neɗɗo ganduɗa ko karanɗo kala ko fati e ganduɗa ko mbiyata hande kaɓirɗe kese ɗe ko fati électronique affaire internet ɓe ganduɗa kala ko tampugol no waɗe saisi ay womo fayi hen hande o so tawi a ari o tawat ko fewnanma heew taw haydara waɗani haydara kala ko wawi koye affaire guendiyankagal jaɗa arano tawma juruma ko fewnanma foof e kadi koye goomu hewdade kadi jogui hen mbiɗo baɗɗi fayi
en jetti men Mouhamadou Keita o jeeya culoñ sukaɓe ngam togoɓe men kardel gonɗo no wiyete ko kardel jaari ɗo jeeya gilam oɗo tokoram wiyete ko jinda jam diaw oɗo ko Habi Kane Thiam ɓeɗon kañum cukalon kañumen arɓe jeeɗe gono ɗo noon goɗɗo periɗo sohna Adama Aïssa Ndiaye omo ɓinguel makko nde mbaɗɗen gandodiral cakkiɗen ɓinguel men sohna Adama Aïssa joni ne jogoniri hen caméra o yaya mini meɗen yaya Mbodji eɗen gandi kala gueɗe dilloje mbaɗi ni kanko woni ha sinno ko wona jangguino pulaar ballal makko timmugal amen par ce que ko toon heeɗi mais kanko woni kala ko mbatton nder programme ono ko joppinen ko minde mami addu hen ballal banngal fayidune ko ɗo keeni saabu furankoɓe mbi so tawi a yawima bande tan a ƴewani to heedi ɗo kanko no holli to e nden gandi yaya Mbodji kanko woni joom camara mana alaji ya ko sire mata to gursi gam huttande tiitonde meɗen majjere fulɓe e laati komida lumne ay hortonto ɓe nani min hortonto ɓe aɗa majjiri narenela jernen fo kon ha jawɗera on no ɓiɗɗe bal business makko ɓuri ɗum aɗa haalaneka mini heɗo mi ala tooma mi ala gama koye kanko ñakorimi aysara aysara a bañala mene ko ande fatade ala wortini de ala mi totan deppa jiɗɗumɓe oɗo ni wiye totan deppa waccu nam ɓandam oto dañoma tawajan hammade wi ko Amadou Hammadi Amadou ko Amadou fatal galle ata jinda jeeg wanga tottuma ɗo yeddata on sewɗon siko noon yanoɗa keyni walla ngaji ha jeeg e ɗum o yini ligidde ɗum ako mo liggi ko wa ligidde ɗum e mbiɗo wiya e wadde bindi waɗi mama de ɗon way hadde ɗum waw ko ɗon way hadde oɗo wiya nde school wadde makko waɗe Hammadi am yihi o ham joni ko Hammadi wiite ko jofta ha ko ɗum a yettinet jofta ha ko ɗum Hammadi am kadi heddi assalamu aleykum maaleykum salam aɗa selli motan ko ceernaɗo hen a sohna lumne joom ñalle mon boɗi minde hay jamat ɗum lay galle ɓen jam jooɗo kanko wiyete bisimilla jooɗo yeyi jooɗo yeyi jooɗo ko jam mimi ceerno moɗi ko jam addunomi gayi wona jam kay bare kono ɓiyo acca aysata o boɗalama watti ala hay goto warse tawiyo goto haynata on a haalat law komi jiiɗomo ɓerɗe makko ko nde naate nderam no feewi bone yiɗimo waɗi nene yejiriɓe mi anna oɓe jiɗɗon defe hande mi anna oɓe jiɗɗon defnere hande baccam siyere jam siyere ko jiɗɗa somi wino nara eyyi joni kam yani so watta hanma yaani kam joni kam heɗa kam oɗo ko haala tottum koɗo woyde eyyi mbimi ko jam addimi ga kono acca mboɗo yiɗimo jiɗnomon kadi ko dawgal ayi ko golle ma min
kala kewɗo ɓuuro international leydi komin jeeɗa ɗum kay kamɓules ni an kay kamɓules ni woɗɗo o ngal darogal wona an min kalde ɗum suudu an kamɓules ay mboɗo halanma sa jogini miɗi toon kadi anda ni ko aratema kulli waɗɗi hin no andu ko gonɗa ko ko min hokkuma ɗum so tawi ko welma e wuro fo aɗa waɗa aɗa accire noon nabi tawe hen nde ganduɗa no wiyaɗo fi ay koka min min mbino min pewna joni mi yanimi est ce que allah wiyaɗo ana lenini ñamɗano bayɗo hadde fecci jeyi babuɗo ɗum yetti jeyi lewi yimɓe wadde minga dakkilo fo yetti toon wayno joni hunaki jam no wuli ɗomo paane lawo ano mbiɗano mine sonoen fofo kam to woni e mo wartade mo war yaɓ armeni lowma ndiyam nde gotoɗa ema ɓoytata fofotere wonde wadde mo ni joni yimɓe wuuro ɓe ne kala ɓe mbi wonde ko goto mo kewɗa yaadude kono min mbiyanima harma resde ko goɗɗo de gommi tan koye jeefiɗam a wina ɗon ko tawi ka defata wita ɗon tawran won mo hakkille ma jaggi kono inde ma bonne wuuro heewi ƴewran ɗumdare ɗon ko defma par o mankila galle ay dara ko jooɗi fof ko ɗum mbaɗanta kala ko jiddama resde no woodi suuduma hay tum kadi deftere ɓuuri yodde no woodi nde wadde an faade waɗi kadi a tumɗini muɗum kiram ɗam ngala hen min kay mi meeɗa yawade ɗum kala ko jidda namdol kono kireɓeje mayde mala hen foti won jaw min mi nani ɗum de te ko nanmi ko joni waɗi laabi tan yimɓe ne kalnani ɗum anana a tawi ɓurno a suurata sabu galle mi haalandiram kono yiɗaji eyya gallemaɗe rete kala ko jidda waɗat eyya ay kurder ga jaware mi fulaɓe ni eyya fof wargeno sappe yari so le taw saɗa ara naata golla wara fof ɗinen somin mbiyani min garti min gollo tan min keñoto ala wonde an aɗa andi kalis fijani hol ko fijan sa yahani fam a ari waɗa fiyore jon e kalasa kadi refugal mi soɗa dogal an ɗum wona formugal gongal menen mimoni sarara wala tes sara ati wuɗa ya ndiro kaw garmi kala gollinen wonade yennan mi yennani kala noon saɗa wawi yawa tes fosonen kala fof jomma lugonɗa hat fos wona mi asor a asor nden ɗum mbaɗani 2 mètres à 2 mètres toon 2 mètres eyyi 2 mètres kam aɗa andi joni aduna o welani meɗen fo tan no wawi wonde ujunnaji tere temedde joyi 2 mètres moto tawi temedde joyi ujunnaji joni yeyi tawani arifi ala ko ɗum kaldanmi ni joni mi tagi ɗum kay oɗo saka kay tawi fof ala forla tanno mbiɗa fofanan ɗon so wayi jibirni mawɗa sappo so wayat noon noon joɗima nan ɗon nda ɗo dar aynore tawi ni kawan ko randaran bandam du ko duga di ay me ko lawan ka halal wana na bandu way fo jomu way nan de da dal kadi joni ngaldi di no nguni so Allah wala tapodi mu tapodi do tan tapodi di ndar gorko hokka du go foro afare tapodi ko ma tan ni
wallahi Atas Naam. Sudah hormat Naam. Katanya pot galas tadi nak ambil. Salla jadi. Wadah Terus Ya sudah dia orang terkait Kekata ho Hasil gubah Apa ni? Supaya tekau berjaya ni Lihat ni. Itu hal-hal orang nyamak peri wud. Kita undi wud dah peri. Tonton dia malah. Ya. Kau kena tu. Lu ni tu yang kena ni. Dia. Jangan. Wow. Sampai kan. Kerja mana? Aku nak kita buat. Itu mana? Buat. Buat ni memang. Mana macam mana? Macam dia aku bercakap ni. Aku buat ni pada cakap. Mesti jangan ada tu mana mesti. Bila dia dah berapa ni itu. Ada. Aja orang orang bang. Bin ko berkam tu kirim cakap ala cakap mungkin. Kita sudah mungkin. Ani yang orang tidak. Ana dia orang mana mana tak pergi. Kami orang minda. Surat tu dah berapa ni itu. Mungkin. Hai han dah. Tidak dia orang berani. Orang nak. Umur ini. Sampai kau buat orang tidak. Ayu. Ya macam ni. Ayu sahaja. Anggaran kan pergi ni. Orang mana yang pergi ni tidak cuma god. Pergi ke sana orang itu. Ayu boleh macam ni. Tepan mana. Aduh dia. Benar benar. Wallahi Dua dah mulai Bukan lah. Nampak dah Ansil Mana? Jam Agai Kami tim motor berhendar siap pengasal noho Min jinnomi warti dalam Apa tahu? Apa tahu? Ini dungkai nam dinai Dewi nara kalamu ada ni kami mau dikelifa ada motor ada di ligo angkai di ligo sangat Kalau ada apa dia? Ada ni? Atau ni kalamu kejauhan jauh kan? Anda tak kami. Wawan Apa yang kena adanya? Dia orang mahal pun dia mana lihat kocoran. Dia ni dia pernah ni. Wallahi sebab pocong bala dicopet. Dia ni kunci mahal tu. Dia pernah. Ada ni. Ni video orang. Apa ni? Video tu dengan dah. Jadi betul lagi fight. Kalau ada apa pun dia. Wah. Anak ni hamil. Jauh dah ni jumpa ni. Guru nanti kesan apa? Wallahi. Apa? Ada apa ni? Ada kau ni nak apa ni? Tengah mana kau pada penjahat tu? Minta mayu pada suasana di hukum Ni, dia masih dulu lah. Mana yang paham? Udah ada tanya lagi, kau jadi lepas kamu. Paham. Tanya apa akhir? Dia nak duduk dalam halan dem, dia wanum tidak he? Abasa. Kalis, itu memang wala kalis ni pulau waliden. Hewan. Enggak ada apa? Ada tu. Lain boleh dengar pada. Ada milian wajib kan? Ada dia. Sepuluh dia. Sepuluh. Cuma alih sama malam sah. Jun. Kalau program mau bilang kau federal. Jangan baik. Jadi sudah kita kalu. Kali so. Hindi mo kanda ng juno. Tahu ini orang kono. Anda min ko bijaba dari. Ndaru ko walli jam ni arani nyam. Ko dum jinwan. Kalu. Nila sapulu. Ko nyumbo dina he jabal. Dia dum ni ko mafda bango ko do. Dum sai ni badayam ko guri dum. Yang kira dardu. Ya dal. Lora katsabagal. Gulum ko ambil hendak. Kandaran mo dum nena nuway do. Ay. Yon mi kali ni nandri. Hoton padam. Obi ko na ninjara banki or to hede chilay.
ya ay boy ala problem yono bonni ko jëm ci dane am wari kala e gan nda so tawi wonti on tandima a waɗi on jippu jaram koyde pour ceftinon koyde moɗon mami nadde inchallah ɗo ɓoyde nafi koy ha yette ko nenam hayo hamado tumina ngenake Diku nena kay ummi do. Diku nena kay ummi koy cennal wona e nanki. ñoo jënd dama wayna fi Acca aɗen ngay acca. xola ca Anne ɓingel ndumbe ngel. la ilaha illallah o yem tan harara horama e an Muhammad yow horama de O tawi ko mbaɗa asa foos to galle Issa ɗo. Noddu momi mbeɗa haalnannoma ɗe balɗe fof mbaɗiɗi laaɓtude cuɗɗiɗi. hoyna kala ɗum ko waɗi joni ni aɗa yiɗi Laaɓtude debbo wona mo pottuno. ɗum ko holko wima O wi giram ko ɓutte. Anani o wi giram ko ɓutte. Min komi ɓutto. Mboɗo furɗi. Mi ala comti baɗɗi fayida. Kanko dal hayso dal ko fono makko yeereno dal min mi wawa sodde. wala hawla wala goto fusun fasun fonno fusun ɓay yo ñamliɗo activi jognena mo ñi jirma koye leydi kunule kan hammede holko yawruma o wi An jagol ko jawrem so wona basa. basal kay wondani saka sujum kum ɓaleɗo asan heyda ten andina dañal yimɗaka e tiini de dañal yimɗaka e tiini ti aduna hande yimɓe kontiran dañde hayso ɓorni multen so waɗi yiide ko wona dañde dañal fonda hande koye tomtol min holɗo feere woto mi andan konko ko debbo kono mo ɓurani wonde debbo wona ko jennudema o holluma ka basa mami hoynuma yimɓe fof mami fennuma kadi hammede dañal yimɗaka e tiinde a faami hay nadde e feere wotere so Allah jaɓi inchallah ma heɓma ko sago ma mboɗo joguiɗo feere wotere aɗani mbatten aɗa andi joni joom gallamo woni ko Italy omo acciɗo ɗum so gouta ma waɗan ko nummami heddi ko jaaha e feelama luwoɗa ñamtoɗa ha peewa ha beela dar jaaha galle maɓe sa yettimi ko yimma ko imama wala kanko andi kanko yimma bawa fof ponduno kanko e cikkata kanko ɗo ko gattinno mbiwo kanko ɗo milliallaji men e tawi mo dawɗo kono paama Hammadi dañal yimɗaga tigi so Allah jaɓi sawi nden feeta funta haajuma hawma kanko bonnanta wona an so Allah jaɓi nam nden feere aɗa ɗi seyiɗat ha woni nden luɓoɗa funti ma e paɗe ma e lon ma e fof ma mbaɗa ha feewa ñamtoɗa hande sukaɓe jomɓe Allah heɓi jimi sowona kaɗa tek joɗɗo tan sa waɗi on américain ji ɓayrani inchallah sa sani gallam bawno tuggat a rokkama ɓe mi haalama min so waɗi tek mboɗo yoni hen kadi no holluma min anda aɗa andi so ɗemgal ne wonno facture min kam compteur am to wonno kuppama ngal ɗo ɗemgal mbaɗande ronkani hayno ronko ɗuɓaɗo kolti taw kay ko ɗum tan jamata haala janggo ka hay portable jaragal mami nuɗo tawala pis eyo nan ɓe fettaji Hammado yam garmare bu alani waktu mimama ko inchallah alani so Allah jaɓi taw ko jonɗo den baba rennirma may faynoma ɗo e poste makko inchallah rabbi wiyama haja hum la ilaha illallah kono o ɓiɗa anda hoore mum wax jinnama ko mbayima wayni ko sikka dañal noon yimɗa ko tiine kono mo so Allah jaɓi ma naat galle maɓɓe bammakko yimɓe fof dusnoma mbima hokkama kono so Allah jaɓi mo fayi Rendum sama lelu Aisyah
Terus coba mau. Bangun ya. Vamos comienza. Pajam. Moy hawar jon wondan. Jam wala. Wonda sur kono wat moy hawar. Ya woni non. Afuta halande hetan tawo jam. Mire modi jumadi modi woni mi. Futa meni gani hetan makko. Ni kama na mu tawo ga gallam kala. Ni kon go. Ni non haldu ko bammu. Kono non Aisha yani jo. Ko sa bammu ni. E babu gale. Mona arde hafi ka yungi ya do la ko. Mbadu. Nangi wuli liba. Mbadu. Kono. Kono. Wona wi wadi ala yi. Mbada. Alfin. Kejara. Bamud mara ko to bajo ko ma jor ko na la lam jang ko. Ni ada hetan ne karwai had la ni. Bamud. Ni. Hal pura do di ko. Be di ko ko la lelan. Wo hu ko het. Lel. Min ko ya jumlo dal ma ko jam. Al susar to wona jam. To jama jumlo Aisha o do ni. Oh. Ko ala wala naja ni mo do na ni wure ko wure ngaya ni mo ji jamara mo ko ni aga dem ala tadi biye ko fetu ma do ala kam do na mo ko ji ni aga ya ko ko ligor da ko ligor ni de ko du mo ko tabi ilam lam ari ko mo demo je ko demo wa Iyan homo chahra saka homo chahra ala mo chahuda asafa ni ya ala mas pemilih mandem sare ala wajam jam baboyam ni ya tandi jam kono alawa hebdo ni da tandi jam non kono alawa hebdo yala ajam jala jambal ala mo wurni hande o jahara ni ko fay hono kany won hamadaman kany woni sammamen kany woni dembamen so tawi ko dum gundere yo res guno ele fada bandum fadde dum mamnudita ka miskinu o ndaro ko wali adeni ka miskinu aneni ajabar ka miskinu kada bida ko ma so ida ma ida no bata so ida la ay so so taba taba no bata ko ay wurani ko min galande Allah wurnon e ya jaram ayda ay maro o woni ha Ada ajaran ko hala. wala wondu yawani yimbe an piero da da bana kopat ona wutu ma tay kop ni ara do o to tanna o be ha ay wi kala ma o ko min no ha han Mo hay dum ko so ay sa de la. ya jawa ko ko ma jara hu do fu lay fayri la da ni ha dum do kon adum de podi ko ha fota hor mo ko do Kon hore mal fota. nene Saro ni ko wala ko. Ka fadangel. Tiu de oro ko la tawra ke dey mai ine mi jor ko nyaam de de badire adum badire hedra ngala ko na adum ma ko na ngai la ha ona mi ngal dum badire ona mi yaama dawni Dano ha ko dirga. Ha ko dirga. ko de ni ngati bele gumba Dano ha ko dirga. Kala kala do hande hali harama ko minen. Sebenarnya, kono, ane, ando nyara arma jogi awan, Ole ya ramana ba mum tadani aran sikko ko min tadi ba mi tadan mama de. Tala dum ko kila daw. Mi tadan mama. kono tegi galle mono, onon baranya, on mana be nyamde, on darimi jawdi, allo ayta, ko jannu ngam nyamde wala mo ko mo to ndu ngana bara nyamde ma wona ni no wala to mo nyama hengon, kono mbar jogi jawdi kam, no way waadi fu, ay ko buri ni rabbi defal la bari dido, joni hala nyum digre wala digi jaw Ha yo hal. ko piyo ci be tak, wala jali ay jal ana udah tak, ko jal amuda agala ni udah tak, Tulan ku je. Tulan ku je ni bisa. Ka
sama imam awnyama oh jadi saya sam so lepi hon bismillah ngenar jalan aku ni Mina wallahi bedun na le dana yake ko ko lara na biya e ko to sere ko ko to sere wana na sere ai ni onya ora na ni ko ko to wali ni yera mo ko de mo to yo am ko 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 yara am jarang kon an baba ngade so ni sama wa mo de mi musu darni an ka ga ni an ba de mo ko ngoro min dida tan min dida Antam sama ini, bukan mau ke Misda. Mis, kalau lewat coya. Penen jenam kundi, muda. Baru kan, berharap pada itu. Bisa beli jual. Jangan dipercaya bisa. Kemudian, dia orang yang mengingat. Kamu nak tuan ini ada kau? Dia sampai ada urus aku. Min tidak kan? Ada harapan. Mungkin. Yo, itu dia mau dibayar. Mama, orang jadi ni. Kalau orang ini kunci tu kan dia, dia ni sampai di rumah. Kau nak apa? No. Attends. Oui. Olha, cara, Edu halaman ini kadang berpura Allah betul. Kita kaido dengan ini dah beda ni bukan minat berkodo. Jadi kadang berpura Allah betul. Halaman. Edu halaman.
Non, hello. Tottuma 5 millions. 5 millions jadi dia. Tak tottuma 5 millions. Afani. Jawa. Bangro. CDAO. Ndaha banandor verse 50 millions. Parce que wonko jinmi joni wonko paami wonko jinmi yabande dal. An sur paam. So, Baba, alam football dum dia, so koy la lela no dudu ko lela. Aduna mi do ko koy de jam wona koy de jangat ko koy de jamba. Wala ko tam. Ya wul pakado. Len jid momi de, mi yidirani mi jangat mi jidir mom ko dewgal. Dum wadi mi da haade jangal mon walla video har min de yon jinmi haade koy do mo. Ko gonga ay wonde gonga ko ni wada. Kono ara tonno. Awe ko dum ni dal min kadi ko ngarmi do ko gollam goppumi te mi daminaji boyde don fi mi daminaji boyde don jimi kala kala way wonde so bon hokke so bon hade fop mi andi ne gila joni dal dem ko ere no huran do jawul tokkado hare jawul tokkado solo jidi da honon jawul tokkado on debbo wala da kala juri de ya won jogi en ko wala jogi dum kilo fotam la fotta hammi ko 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 acciamo ay wala ko ma fadde e futte para hotam e to dum yawti so woni on debu jamangal so woni wayi wat ko adi kumangal minen e min jogi abdi to min gonto a wawa reste debbo ka won gondiral wona lawol wona lawol tata reste debbo ya to won gandudir seeda ay hasina deputen voilà joni non min foni jarani mbeɗa jogui halis mo gaddoni ɓeydini naddude ɗum komi nani zone waɗi hôtel aji n'est ce pas aɗa waɗi ok on waɗi hôtel ene waɗi ɗo ha wursoni ɗo ha dañamne waɗi ene waɗi hôtel aji way jinnomi komin jaada hôtel min duwat toon hayso ko balɗe walla joyi go tawa min kalde min jewtita hamin gowodira ɗum ɗon noon après so min garti taw somin garti rek kumal ngal net comme jippo kadi nawdemo min jaada Dakar kayita jippewɗe mami yewnan moɗon mbawa oɗo waɗa kebiti oɗo waɗi wala ono ko kalamo ko taw ɓe jaar koɓe kuura ko woni hen wona mbi kam gowdu yimɓe gowdu kañum gonɗo e galle he ɗon wonko mba yewtuɗo yomi jam nene annene ko ɗum ari joni ko ɗum waɗe hen ande ɗa ko tine mum rawde kadi mawdi ɓinguelam min ko jiɗɗa fo yaha ko jaɓɓala ko ɗum joli joni te oɗo kadi nde kewɗo kalis woto jañe e legal hay kidi wiyete guir paɓe bonni woto jañno oɗo maadi ɗum guirgam mi yewranono minen ɗum mi yewranoon jonon wadde ala min mbaɗa woni yaha min jehara wadde bala fofo ko lawol sonna bamma pome orange aɗan ko joni ko puccu sol sonna wonani banane nde banane eyyi joni ata haade ari ha ɗo e minen jaa joni noon jinno wiɗon tan ko kala ko wawi wonde hoto wonɗo e Afrique garowo ya tawon kaali pelle mon kaali yimɓe mon bandiraɓe ɗo ɗum somi ari mi itta kalis mi totta on mbaɗon mosol so jii kadi ko wayno bandiraɓe meɗen yeeyoɓe gayde codan en gaari nayyi codan gaari nayyi eyyi gay nayyi am tan tabtamnede eyyi coodi gaari nayyi mbaɗen hen fuftan eyyi ɗo jiɗɗirɗo fof ma en mbat minen noon min jaa alal sadere mamin gartuɗo eyyi kalde e mabɓe son gaddi kume galle son jiɗini pudɗo ɗon hirsude so mari fof mon yo ayi nalimi haalinoma an baba sa dañi haɗani artude jaaha ƴeewa oto ceenaldi kalda jiɗani artude anani jaaha magasin mbiya on yo addu tonuji nogas ciment o waɗa ɗo fof sona ɗum yomat soda mi teretiyam ɗo mi teretiyam jeeha jangde nene wona omini ko wiyon ko jangde
nabi yo min ñaan mo no don ma mo don deru bi makko paama mo mara injehi so min nadam mala kurat min ka jibu da ko wi feram boni ka jibu na ko re ko gida arde debbo banani ɓuri fanno han ko arde debbo jogo fadi gidi mo kono an kay an woni samba deme woni samba amen a holliri ɗum makko ni tawi hiko hay mi jurnoto e yiyama sallallahu alayhi wa sallam yalla rene yalla suule wona ɗo wallahi batten joni kaɗo wi ko gay nayi sen minen gay ɗiɗi so ari ndew ko nayi anani oye kalis nani oye kalis mo waɗa bande kaɗo wi ko produit nogas waɗen famille suuɗi so ari o yaɓa ɗum mami haalde ɗum kanka e anani usa tumna mbi ɗum yo addanen gay anani eyyi anani fota haalde fof kalna hande alay belam yiɗi ko dogon non gani gon ɗiw min kalan haala ni mino gande hamban da eyyi mino fotai mino hari fotai min dani fotai sodo a ñañamona ñen ɓuri ko tabarɗa ho ñen mi heɓɓamita ko acca yelam fiski dañi gorko bawanno ɗum alhamdulillah rabbil alamin Now, kita ini God, kalau dari kue. Oh, sautin saya lupa. Kasih ni. Halo. Halo. Ya. Minta siapa nih? Ada yang dalam. Ini ada aku deh. Cara dah hanya minjar koi. Berapa mar? Ada. Kodok. Tuh. Boy. Ini kita malau. Boy, ada ni badan pundum. Ayo makio, aku nak macam mana? Boy, ko affaire telang kagalo mu jogi kalis. To li kita dum kilo law. Embaram na so salu. Oh, ko lele de ko ma boy. Te li kita no pas. Yo yaw bok. Yo yaw. Tan ba gi de. Hey, yaw no sedes. Taro. Atur hakil lama ya tuwin. Lijin mo kon fa ha sarap. Taro. Kono haalde gorko lijinen debbo ha ngasnen lijinen gorko. Eti ko ran. Kepada. Ya, kalau bicara dua lain barang mana? Yang ser, belum cekal. Jam. Agam, saya cari naham. Ayo madam, orang jam kunci. Jumpa dia apa kana minana me? Jangan madam ah. Apa nama dia mas? La ilaha illallah. Anu, milangan tepung dengan or logas. Jemput kita urang ni. Jangan dia hamil dia salam aja. Itu sudah ada pada tinggal. Oh, logas. Hah? Apa lah? Mana kali mau salam dia balik apa deh? Awak hamil dah. No, apaan dia? Ibu hamil jam. Oh, wah. Normal yo minde. War ses ada ni ndo beteli biji bi mo mena banque no jogi kal fa de 5 minutes war ko mutata ko ne ujunere mo totalement portable sabi yidi jaga sa ila mara fes ko lekki ko fo ko lekki ko fo do tan mi jabara ere didi keba dum don walla min barma mbata wi dan yero lijirmo wayi après lijirmo andiremo a jabi na dewat boy tutu ko ronde nangudo sele
o woni ko hewde haala adañi capanɗe ujunere ko kaalata nanguɗo kono min fotal noon min gandama anda min somin mbeji rek ko ni min mbaɗanma de après dafal goto yo yaw ya haajuma yow ya haajuma non kaaliso nen min jogi eyyi arinana ala jaati ala haydara boy joni e mbaɗat feccere yimɓe walla feccere Allah batten boy kettumi haalanma a ɓurani mi yarde kaane mi ɓurma ŋaaɗade kaaliso e ɓulamar mbatten ɗum way saɗa haalgamo a futtinta guiri ha boy min aɗa andi min nema seere keɓata en boy mi heɓata seede de seere keɓata en aɗa andi mi heɓata seede eɓol amar min komi maɗa ha pari ɓe gajo ala wallahi ɗo yaw ligguiyen ɗum taf taf ɗum majja min naji min moy jampi jampa ɗum ɗo holfoto kalanmi ɗum oɗo gorko somi rewrena mum humini ham mami ñaara mum ko ɓuri ɗum randinenima bande joni mi heɓani hen somi haali ɗum no jinnaɓa ma nañiram min komi bande min de hande mi goram anda foto kalami ɗum mi anda foto jogomi way haɗo ɗera met ɗera koye koni bras kay hon mbiɗa jeede ma hese ram jeede ma mino kayri kam garam place wujji kalso fof haalat fof ɓene kalso garam place areni yo wen ɗum ɗo hewna gara place waynode kalisma an yaro yaɗane jaw ɗiɗoyade hande goppo jaw goppo karminde jaw gabbuɗen ɗum ɗo ma lijine jeha wona rewi hen ɓar tan ko yehi min mbaɗa la ilaha illallah ko min mbimi ya wat mi diwiɗo ko waɗɗa hande ɗo yawoya min jaaɗi ha Wourossogui la ilaha illallah ala waɗi min gari aɗa ɗo annayi tan haɗa ganda min gari ha damal otel min yo fadangar garmiɗo gardi o mi mortarode woni ɗo min nana yeeso wallahi jaami gartu mbimon otel o wiya ko heewi ha hammuɗen ƴeƴe kay woni ɗo armi ƴeew beele eɗen keɓa suudu muɗum ɗum o mbeɗa haalde abde kos ko laɗɗarde mbuuɓi jaami rood Allah waɗi aɗa andi kadi mi nawrani kaɗe mi fewi nawno ko 1.650 joni noon o wi yomin jaa banque min ɗiro kalis min joguiro ɗum tawa garmi tan mbimon kadi o fadanmi aɗa garmi ɗom no ɓeɗo jahani ɗiɗo banque ji jahani o jomin mi arde carte lam mbaɗe ɗiro hay darde ɗo carte marsalaɗo marsal ko leydi mon kere mo wiyahani omo jogino ujunnaji nayi omo yoodo itte fotti o wi dal jogo watta hen banquiro ɓe komi haasideɗi ɗoɗi ndiwi ɗo ko mbimi ala probléme la moƴƴini ɗo dal to woni ko ɓuuri yawde yaccade o weele mi resamo medde mi resana hayyo mbaɗa huti haalinade anan o meɗi ɗum ɗo ɗo woni so hoori jinnan makko telima mbaɗande kam Allah ko hoddirno hakkude amen ngam ɓiɗɗo hayyo hayyo en mala metti Allah kuino o ɗum ɗon kam so tawi ko debbo mbiya faar mata inna ham tawi gorko wiya ɗum tabrel ɗum aɗa andi hon aɗa haƴi ko witti hayyo hayyo nden mala metti Allah ɗo noon komi jaaɗo komi battuɗo e ba makko en aaji aɗa ɗum hulani reedo a anda hula amen hulɓureet mbeɗa wiya mbeɗa jokkira aaji o jokkiro wi no ɗum nde weli eyyi amma dañde acca ɓinngel ɗingas deeni wiye fam tawi goto wiye wona joom comtien ɗe garani ɗo ala ɓiɓɓe man no noon kon mbiro suwa arturo wiide tan no suwa artude aɗani eyi so ɗum waɗi yo suwa arturo goɗɗum ñaaɗa suwa comti ɗiɗi jodde am min somo hulade woto ɓaytuɗi kay wontini on soɓe gatti mbiɗi majjimi est ce que gari programme jas tan wiye mbiɗo i Allah weydon jas ndetani min mi jottira ɗora ose hana hokkitde kam kotoɗa hen mbaɗa jaara ha yimɓe fof je suwa goɗo yoɓɓore mbiya an mini kam humanamo wayno mbaɗa wiya ha ha ɗuma nenam aɗa ko jinmi somi ƴetti holo minde yettima ko wiɗa ko aɗa ko jinmi ekkittemo gollawa somi ƴettima ngam ngam oloy nonoy ala aɗa rattanami yetto haɓawnamo kaset so addina tanamo ko mayɗen Jackson ɗon لا إله إلا الله
An, ala ko bonno ma. Galle man deedi ha tu. Ratima ko boni ko. Dul birti wadde. Bon. Ay tar yakan do. No. Mina bari yidi ngamen sera. Ha? Yidi ngamen. Ba man ho. Pamen jatti. Ngara, ngara. Bon. Kone angalo sera. Ngita no. Bama. Amen. Bama ngabri puta ide na ba. Ngabri pura ndo ba bebe ya. Vraiment, c'est le putain de temps. Kita Bama yang di luar. Jadi kalau dia ada apa tu kau? Ada orang yang bilang, ada yang hamadi ko apa? Ada yang hamadi jok tahap beruge. Okay, come on. Bon, ini kan jangan nanti film lagi. Masa gimana sih? Ada deh. Mau tu kan? Mungkin ada ni lagi. Memang kerana ada si Abu Bakar. No, ini ada. Nak. Ini dia. Ini Adalah orang pandai. Ala dun jaran akan itu jaran. Kuna ko ban jakaji ko. Ko hol ni yir da mun tagi zahu da mun tagi hitam ya e job gaje mo na ba hidi ka da ni ala ko ko ni dum dum sum wutani nyam ko. Awa po ito. Ako na ni ya ko wuto ide. Ano ko ni na? Gana ko wuto. Ano ni bigyan ng job ni ko? Ada tiga satu tahun itu biar kalah bang. Ako ano ini na Mana salah? Mana? Ahmad Lalo. Ahmadi. Di Muhammad jam tahamu ni anak dia. Kok ini? Okay. Ahmad. Wala dulu.
hamay jullumani param ha joni ko dan param horden ko param ko jubi yaade te jongo to mun taare ka zone te param jogi amono wa ko dimo takke gada par ciom dum 300 millions euro hamad ala ngi ko tan param bari ya gafuna bi da hal heka adam pateraf luma lu bay ko tan param bari ya to hor pengal bolal ko wala haja kulihan baru, only better on the kita. Hey, itu one time dah darah, macam apa? No, don't hit boya ya jual jatuh pe, Maya, agam, kudu wani. Oh, jawab ada orang kemau dikit di fatu ko, aku itu kalau betul, aku foto ada lebih jual ni macam mana? Kita di mana ni pada dia lah. Anak ni, Ani mau dibaca, sekarang yang kita rombeng. Ya, iya. Kira jutaan ni kira apa? Kalau punya tahu? Iya. Kalau itu bahan kerjaan mu. Kau di dia kedua ini? Oh, apa itu yang kedua? Ya, Ahmad. Dan bibi rumah di mas, kau kira wadan dua hari orang kau nanti di rumah jang wayan. Kita buka ini di anda di mas kau jang waran. Betul ni. Alam ini ni ada di luar lupa. Obi kan sampai macam macam sakwas nak menyala ni di luar tu tu. Walau macam cincin itu orang ni. Perhal tu. Alah anda di anda. Yang dah habis itu kau gila cuma ciri dah haji. Manja betul. Walau ni. Versus untuk mati. Oh, sudah baik. Jangan sentuh mati. Ni apa tu? Apa dia awak ni kami? Anda aja. Anak nak ni. Apa dia betul ni? Sekarang mana ni? Kau kalah kemana? Apa ni? Mereka ni nak beruang ke dia? Apa pun kalau dia lupa, baik. Aku nak jalan. Udah berani mari. Saya lah. Aku malah kau. Kalau kamu pergi nak foto jawab dah. Aku foto mana jalan ni? Aisyah. Apa di mana itu? Pada di tahun. Allah beri. Nero apa di mana? Apa di foto di mana? Apa di mana ni? Apa di kau? Apa di? Apa di foto? Nero apa di mana? Bulu di mana? Bukan. Ala, mana dia pada nak rombongan? Ala mana awak ada? Akam, kajian ala kanyang roh. Apa yang kau kontak? Ala ni ala kajian ala kanyang roh kan? Mana ni tak pindah nandan? Mana ni tak pindah? Bab, nah, ayat, nah, hal anda. Mina mera hidup jujur namu kau orang aja. Menjinam, kalau mau hal berugal, orang kau pun jaga dulu, kau nak kau jadi kamu. Baba, wala nyamde no wina ko mawana nak. Kami jado kami tagi biye dumbe. Adon ga maya mak sab fala jinando. Fala mak maya ru. Bab. Ora bidu. Mbadon mo ko damu taral. Ala, ndari don odon jeyam. O dari o yennini. Kullu momi kalis wana e tinde wenda. Te hande yimbe jaggiri bergo tam ko jom kolto. Ndew yi kam mbaɗo ɓorni ɗinde o yawam kono nde gaddumi luɓaɗi ɗe o namda ko gonni o namda ko no mbiyeteni te an
a namda ko gollowoni a namda mbele komi pullo walla komi capar walla komi kirsowo a tottan mbiye jeyɗa kam fittan ɗum mbiɗa yon yaade mum hôtel te ɗo to woni ko cowiɗo haadi ko dammol daral ala fof no wawamo sodde dañƴe no wawi mo sodde basda no wawi mo sodde hammadi américain alaɗo ko hammadi jalal jangani mino makko mi retama mi retanimo ilaha illallah ndamina koy sa dañu ko defo meri modiri kala garra wi yiri tako tulo tawa wala joko en bantala dum to ta dum fogo defo na hayri ni